بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Naam. أما بعد، قال الله تعالى، Joomiraaɗo wi. Naam. وما أنزلنا. Naam. Min jippinaani على قومه e dow yimɓe makko. Naam. Kanko oɗo Habibu Najjaari. Naam. Min jippinaani e dow yimɓe makko. Naam. من بعده. Naam. Caggal maayde makko. Naam. من جند konuuji. Naam. من السماء immoraade e asmaan yo kalkuɓe. Naam. Joomiraaɗo wi. Naam. Caggal oɗo Habibu Najjaar. Naam. O gooŋɗini Allah. Naam. Nde o gooŋɗini Allah nde. Naam. O wasiyiima yimɓe makko. Naam. Yo gooŋɗin Allah. Naam. E ɗemɗe maleyka, e ɗemɗe nelaaɓe Allah ɓeeɗo. Naam. Ɓe njaɓaani gooŋɗinde Allah. Naam. Omo jaŋtoo ko o jaŋtorno. Naam. Ɓe mbeddii mo kaaƴe haa o maayi. Naam. Kanko Habibu Najjaar. Naam. Hade makko maayde. Naam. Allah holli mo galle makko aljanna. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. E nder heen. Naam. O wi ɓeeɗo yimɓe makko so tawii eɓe ngannduno. Naam. Ko Allah heblani mo ko kanko. Naam. Wallahi ma ɓe ngoonɗin Allah kamɓe fof. Naam. Joomiraaɗo wi. Naam. وما أنزلنا min jippinaani. Naam. على قومه e dow yimɓe makko. Naam. Kanko Habibu Najjaari. Naam. Wuro makko ngo. Naam. Caggal maayde makko nde. Naam. Min jippinaani على قومه e dow yimɓe makko. Naam. من بعده caggal maayde makko. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. من جند. Naam. Moraade e konuuji من السماء moraade e asmaan. Naam. Min jippinaani konuuji. Naam. A nani de immoraade e asmaan. Naam. Maleykaaji. Naam. Yo ngar kalka ɓe. Naam. Alaa, alaa. Min mbaɗaani noon. Naam. وما كنا. Naam. Min laataaki منزلين. Naam. Ko min jippinɓe maleykaaji. Naam. Wonande halkude ɓe. Naam. إن كانت. Naam. Laataaki. Leefte maɓɓe. إلا صيحة so wonaa ko haacaango. واحدة wooturu. Naam. Wonaani leefte maɓɓe. So wonaa ko haacande wootere. Kamɓe fof ɓe maayi. صاح بهم جبريل, Jibril wulli e maɓɓe. Ara e maɓɓe tan laawol gootol wullande wootere. Wulli. Kamɓe fof ɓe korfini ɓe maayi. Joomiraaɗo wi إن كانت. Laataaki. Leefte maɓɓe ɗe. إلا صيحة واحدة so wonaa ko haacaango wooto. Maa ko wullaango wooto. Faami ɗon no moƴƴi. Jibril wulla e dow maɓɓe. فإذا هم de ko yo kamɓe خامدون. Ko ɓe deƴƴuɓe. Ɓe maayi. Naam. Ɓe jooɗno ɗo. Nde o haaci e maɓɓe. Hay gooto fitaaki. Ay no jooɗorno. Ko noon tan jooɗori. Deeƴi. Sene wonno e dillu tan deeƴi. Deeci. Ndeke koko maayɗo. Naam. Lelinooɗo, ɗo leliɗo, on tan maayi. Naam. Faami? Naam. Ɗo neɗɗo tolninoo fof, ko ɗon maayi. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. إذا هم de ko yo kamɓe خامدون ko ɓe deƴƴuɓe. Naam. Eɓe maayi. Naam. Joomiraaɗo wi يا حسرة. Ya perte. على العباد dow ɓeeɗo jiyaaɓe. Ya perte. Pawiiɗe e ɓeeɗo jiyaaɓe Allah. Naam. Ɓe ngannduɗaa ɓe pennino laaɓi, ɓe kalkiraama sabaabu nde pennugol. Naam. Ɓe koye perti. Naam. Perti aduna, perti laakhara. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Joomiraaɗo wi ما يأتيهم. Araani e maɓɓe من رسول. Moraade e nulaaɗo yo nulaaɗo. Naam. إلا كانوا so wonaa ɓe laati به e nulaaɗo. Naam. يستهزئون. Naam. Aɓe njalkita. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Joomiraaɗo wi ألم يروا. Naam. Mbele kam kamɓe ɓeeɗo Makkanaaɓe. Naam. Mbele kam ɓe njiyaani. Ɓe njiyaani kamɓe Makkanaaɓe. Wiyannooɓe nelaaɗo, "Hey, a wonaa nelaaɗo." Ɓe mbiyannoo mo, "لست مرسلا." Mbele kamɓe kam ɓe njiyaani kam heewi. أهلكنا ko min kalki قبلهم ko adiiɓe. Ko heewi من القرون e leƴƴi ɓennuɗi. أنهم ɗiin leƴƴi kalkaaɗi ɗi. إليهم feewde e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo fennooɓe. Naam. لا يرجعون nduttata. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Joomiraaɗo wi mata ɓeeɗo fennooɓe nelaaɗo. Naam. Wonɓe Makka ene penna nelaaɗo صلى الله عليه وسلم. Naam. Mata ɓe njiyaani. Naam. Heewi leƴƴi ɓennuɗi. Ɗi min kalkuno. Naam. Leƴƴi ɗi min kalkuno ɗi hay gooto artaani e maɓɓe. Naam. Mata ɓe njiyaani ɗum. Naam. ألم يروا mbele ɓe njiyaani. Naam. Kam heewi أهلكنا ko min kalki. قبلهم ko adiiɓe leƴƴi keewɗi. من القرون immoraade e leƴƴi ɓennuɗi. أنهم wonde kamɓe halkaaɓe ɓe. إليهم feewde e ɓeeɗo Makkanaaɓe. لا يرجعون nduttotaako meeɗa artude hay laawol gootol. Naam. Wadde أفلا يعتبرون. Naam. Mata ɓe kamɓe taskoraako. Naam. وإن كل wonaani denndaangal tagoore nde. Naam. لما جميع so wonaa kamɓe fof ko ɓe renndinoyteeɓe. Naam. لدينا ɗo amen ɗo. Naam. محضرون Naam. ɓe ngoni tawanaaɓe wonande hasboore. Naam. Wonaani denndaangal winndere nde, so wonaa koko daroyta yeeso Allah, ene hasbe, gooto fof ne ñaawe, ne yoɓe golle muɗum, so moƴƴe, so bonde. Ami ɗo no moƴƴi, wa ayatun haawniinde, wonande lahum, wonande ɓe, wonde, ɓe njogii haawniinde wonde woodanɓe ɓe, wonde ummital ne woodi, al ardu leydi ndi, al maytatu, maaynoondi, walla al mayyitatu, maaynoondi, ahyaynaha, min nguurtina leydi ndi, min ngadda ndiyam, min toɓa e dow leydi he, leydi ndi wuurta, ɗum ko haawniinde wonde. Wa akhrajna, min jaltina, minha, e leydi he, habban, gabbe gawri, fa minhu, ine heen, ya'kuluna, ko eɓe ñaama kamɓe ɓee ɗoo yimɓe. Ɗum ko haawniinde de. Ja'alna, min mbaɗi, fiha, e ndii ɗoo leydi, jannatin, jardiŋaaji, geseeji, min nakhilin, tamorooje, wa a'nabin, inabuuje, wa fajjarna, min ɓucciti, fiha, e ndii ɗoo leydi, minal uyuni, e cewle, liya'kulu, nga haɓe ñaama, min thamarihi, e ɓesnooje gimmiiɗe e leydi ɗe, wa ma amilatuhu, ene heen kadi ko ɓe ngolliri ɗum, aydihim, juuɗe maɓɓe, afala yashkuruna, mbele kamɓe kam ɓe mantana neemaaji Allah ɗi waɗani ɓe ɗi. Ɓe njiyaani ndii ɗoo leydi. Koni maayi noon ko minen nguurtini leydi ndi. Min njaltini heen gabbe gawri. Ene heen ko eɓe ñaama kamɓe koye maɓɓe. Ɗum ɗoo ko minen tan ngolli. Ene e leydi he kadi ko ɓe ngolliri juuɗe maɓɓe. Ko minen mballi ɓe e ɗum. Mbele ɓe teskora ko ɗum min ngoonɗina Allah. Subhanalladhi. Senaare koye woodani Allah. Khalaqal azwaja. Tagɗo puneeji. Tagɗo maana leƴƴi leƴƴi. Kullaha kamen kala. Mimma tumbitul ardu, ko ene funna ɗum leydi, wayno gabbe gawri, e ko nandi heen kala. Wa min anfusihim, e kamɓe koye maɓɓe kadi, eɓe puɗa, Allah ne funna ɓe, jiya maana ko toɓɓere, neɗɗo maana toɓɓere. Faami ɗo no moƴƴi, neɗɗo aawa ɗum e debbo, faami ɗo fuuɗa ɓiɗɗo, ɓiɗɗo o yalta ɗum ɗo fof maana ko, fof ko sifa gooto tan. Fof ko gootum tan. Fof ko ngawanteeri. So a aawaano toon, fuɗɗata saka yalta. A aawat fuɗa. Joomiraaɗo wi, subhanalladhi, senaare woodani on. Khalaqal azwaja, tagɗo maana leƴƴi. Kullaha kamen kala. Mimma tumbitul ardu. Ko ene funna ɗum leydi. Wayno gabbe e ko nandi heen kala ko ene fuɗa e leydi. Ko Allah tagi ɗum. Wa min anfusihim. E ko ene fuɗa e nder koye maɓɓe kamɓe ne kayne. Ngaawa ɓiɗɗo e nder cuddiiɗo. Ɓiɗɗo o yalta. Faami? Ko ngawanteeri woni ɗon, koko aawa. Wa mimma la ya'lamuna. Allah tagi goɗɗum kadi ko on nganndaa onon. Ko ngannduɗaa kadi ne haawni no feewi, no feewi e nder tagoore makko. Wa mimma la ya'lamuna. E ko nganndaa ne kayne Allah maana aawi ɗum. Wa ayatun, haawnin lahum, wonande ɓe. Tindinoore kattanɗe Allah mawɗo o. Al-laylu, jamma, naslahu, ene seerta, minhu nahar, ene seerta e muɗum ñalawma. Njiyaa no jamma riiwirta ñalawma, ne riiwa ɗum. Ñalawma yaha, jamma darto place mo ñalawma wonno. Njiyaa kadi so ɓooyi, ñalawma arta kadi ridda jamma, riiwa ɗum haa majjoya, kañum darto place ɗum wonno ɗo. Faami ɗo no moƴƴi. Allah wi ko min watta noon. Naslahu minhu nahar. Min naana heen maana min ceerda mo. Min ceerda ɗum e ñalawma. Fa iza hum, ndeke yo kamɓe, muzlimuna, ko ɓe niɓɓiɗaaɓe. Ɓe naati e niɓɓere. Ko ñalawma wonno. Min ngadda jamma, min ndiiwira ñalawma o. Ñalawma o yaha. Jamma o naata. Ndeke yo kamɓe yimɓe ɓe ko ɓe niɓɓiɗaaɓe. Ɗum ko min Allah watta noon. Faami ɗo no moƴƴi. Fa iza hum, ndeke yo kamɓe, muzlimuna, ko ɓe naatɓe e niɓɓere. Joomiraaɗo wi, wa shamsu, naange nge tajri, ine doga, li mustaqarrin laha, wonande ñiiɓirde woodange nge. Ko Allah wi ko ɗo ndewata, ɗo ndewata, ɗo laawol ma fuɗɗi, ɗo haati, ɗo puɗata, ɗo muɗata. Ko Allah hokki nge ko, nge yawtata ɗon. Ɗo Allah wi ko ɗo ñiiɓata, a ɓennata ɗo, bannge ma ñaamo ɗo katta, bannge ma nano ɗo katta, ko ngol ɗo laawol tan jeyɗa. Nge yawtata ɗon hay seeɗa. Nge memata hay coɓɓuli ɗi. Shamsu, naange nge, tajri, eno daga, li mustaqarrin laha. Wonande ñiiɓirde. Wonande naange nge. Zalika, ay ndu ɗo dogdu ngu naange nge dogata. Taqdiru, ko koddirgol, al azizu, tedduɗo jaaliiɗo e laamu mum, al alimu, ganndo tagu muɗum o. Ɗum de ko Allah hoddiri ɗum. Wal qamaru, lewru ndu, qaddarnahu, min koddiri laawol majjum, yaadu muɗum, manazila, ko jipporɗe, jipporɗe. 28 jipporgal lewru jogi. Faami ɗo no moƴƴi. Faami? Yo, wal qamaru, lewru ndu ma, qaddarnahu, min koddiri yaadu mayru. Manazila, maana ko jipporɗe. 28. 28 manzilan. Fi 28 laylatan. Min kulli shahrin. Jogii ko jipporɗe 28. Naam. Faami ɗo no moƴƴi? Naam. E nder jammaaji 28. Naam. Wa yastatiru laylatayni. Naam. Lewru ndu suuɗo jammaaji ɗiɗi. Naam. In kana shahru 30 Naam. yawman. So tawi maana lewru ndu daroto ko 30 ñalawma. Naam. Wa laylatan, lewru ndu suuɗo jamma gooto. Naam. In kana 29. Naam. So tawi noon lewru ndu daroto 29, wiyaama lewru ndu suuɗo jamma gooto. Naam. So tawi lewru ndu daroto 30, ndu suuɗo maana jammaaji ɗiɗi. Naam. Kono enen calcul men jaɓaani ɗum. Naam. Ala, ala, ala. Faami ɗo no moƴƴi? Lewru suuɗaade jamma gooto. Enen calcul men jaɓaani ɗum, ala. Naam. Wa shahru kamilun Naam. idha mattala'a Naam. fika. Fi idha faami ɗo, ya yakhfa. Naam. Faami? Joomiraaɗo wi noon lewru ndu min koddiri jipporde mum koye jipporɗe 28. Naam. E nder jammaaji 28. Naam. Faami ɗo no moƴƴi? Naam. Hatta aada. Naam. Haa ndu rutto. Naam. Kal urjunil qadim. Naam. No yaadu may, no ndu fuɗɗorinoo ni. Naam. Faami ɗo no moƴƴi? Fuɗɗoto kene sewi. Yaha ne ɓuttida, ne ɓuttida. Haa timma mbuuɗu. So mbuuɗu ngu yehi haa juuri kadi, rutto kadi no wonirnoo ni. Faami ɗo no moƴƴi? Joomiraaɗo wi, "La shamsu", wonaani naange nge. "Yanbaghi laha", ene newanii naange nge. Haananaani naange nge. Newanaaki nge. Sellantaa nge. An tudrikal qamara, ndu no heɓtotoo lewru ndu. Naam. Kanji fof ɗi ndenda e jamma he gooto. Naam. Alaa, alaa, sellataa. Naam. Waawande. La shamsu, wonaani naange nge. Naam. Yanbaghi laha. Naam. Ene newanii ka kange naange nge. Naam. An tudrikal qamara, nde Naam. heɓtotoo lewru ndu. Naam. Fa tujma'u. Naam. Walla fa tajtami'u ma'ahu fil layli. Naam. Ndu rende e lewru he, maana ndu rende maana e lewru he e nder jamma he gooto. Naam. Alaa, ɗum sellataa. Naam. Walal laylu. Wonaani kadi, wonaa lewru ndu kadi. Sabiqun nahaari, ne heftoo maana naange nge. Naam. Heftoo ñalawma on sahaa. Ɗi njaada. Naam. Alaa, ɗum waawaa wonde. Naam. Wo kullun, kala kanje ɗiɗo ɗe kaalɗen. Naam. Naange nge e lewru ndu e koode ɗe fof, so a renndinii heen. Naam. Fi falakin, gooto fof woni e falak muuɗum. Naam. Yasbahuna, Naam. ene lumbo. Naam. Gooto fof woni e falak muuɗum tan ne lumbo. Naam. Faami ɗo no moƴƴi? Naam. Woni ko o wi. Kazalika, ko ni tembe tembe. Naf'alu, woni no min mbaɗanta. Naam. Bil mujrimina, e waɗan boneeɓe. Innahum, sibi kamɓe, kanu, ɓe laatima, idha qila lahum, so konngol wiyanii ɓe, la ilaha illa Allahu, deweteeɗo e goonga alaa, so wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. So ɓe nanii ngol ɗo konngol, Naam. yastakbiruna, Naam. ɓe mawnikino. So ɓe nanii tan wiyaama gooto alaa deweteeɗo so wonaa Allah, Naam. ɓe laawo, ɓe mawnikino, ɓe mbiya kamɓe ɓe njogii allaaji 160, mbiyen ko Allah gooto woodi. Naam. Ɓe ngartita hakkillaaji mum ɗi, ɓe laawo. Joomiraaɗo, wa yaquluna, nana haa ɓe mbiya, a inna, mbele minen kam, la tariku alihatina, Naam. min ɗaccanooɓe allaaji amen ɗiɗo 160, Naam. wonande li sha'irin, Naam. wonande naalanke, Naam. majnunin, kaangaaɗo. Ɓe mbi mbele arda tan wiya Allah ko gooto. Ɗum ne addani ɓe accude allaaji maɓɓe ɗi. Te ɓe ngaccirta allaaji maɓɓe ɗi so wonaa oɗo naalanke kaangaaɗo, woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. On ɓe mbiyata naalanke kaangaaɗo. Inna, mbele minen, la tariku, Naam. min ɗaccooɓe alihatina, allaaji amen ɗi, li sha'irin, wonande jimoowo, majnunin, kaangaaɗo. Naam. Li ajli qawli Muhammadin. Fodde tan Nelaaɗo wi wonde, oɗo wi ko, ari wi ko Nelaaɗo wi Allah ko gooto, ngare. Ɗum tan acci min allaaji amen. Naam. E bolle puy. Naam. Qala ta'ala, Joomiraaɗo heɓɓiti wi. Naam. Bal, ɗaccu. Naam. Jaa, oɗo Nelaaɗo mo mbiyoton de o addi. Bil haqqi, ko goonga. Naam. Wallahi ko goonga o addi. Naam. E kadi wa saddaqal mursalina. O goonɗini nulaaɓe ɓennunooɓe ɓe, kamɓe fof mo goonɗini ɓe. Naam. Faami ɗon no moƴƴi. Naam. Innakum, onon ɓeeɗo noon, la zaiqul azabil alim. Naam. On meeɗoyooɓe leefte muusɗe ɗe. Naam. Wa ma tujzawna, on njoɓetaake illa jaza. Naam. Wonaa njoɓdi ma kuntum ko laatino ɗon. Naam. Ta'maluna, oɗon golle. Naam. Illa ibadallahi al-mukhlasina noon. Naam. Wonaa jiyaaɓe Allah laɓɓinɓe golle, juulɓe goonɗinɓe Allah ɓe. Naam. Ɓen de ulaa'ika ɓeeɗo. Lahum, woodani ɓe janngo aljanna. Rizqun, arsuki, ma'lumun, ganndaaɗo. Naam. Ko subaka e kikiiɗe kala. Naam. Fawakihu, muuyanteeje kala ko ɓe njiɗi. Naam. Ɓe ndahmitee toon. Naam. Wa hum, wal haalu kamɓe, mukramuna, ɓe teddina. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Fi jannatin, ɓe ngona e aljanna. Naam. An-na'imi, neemiiɗo. Naam. Ala sururin. Haɓe ngoni maana e daɗɗuleeje. Mutaqabilin, haɓe kuccondiri. Naam. La yara ba'dum qafa ba'din. Naam. Hay gooto yiira hoƴƴude goɗɗo. Naam. Wonɓe aljanna. Hay gooto yiira hoƴƴude goɗɗo. Naam. Mo njiɗa fof ka kuccuɗe muɗum. Naam. So tawi Mama Jeynaba wi ɗon yiɗi yeeyde Mama Asarba, alaa wonaani taaɓon yah. Alaa, Allah addamo tan jooni jooni yeeso. Naam. Kala mo njiɗɗa yiide, Allah addata joomum yeeso ma, njiya ɗum. Naam. Yaadu ndu ko tampere, ɗum alaa aljanna. Naam. Taaɓaade. Alaa, ɗum alaa aljanna. Naam. Mo njiɗɗa yiide fof jooni jooni ara taw ma ɗo. Naam. Tagabi nan ɓe kucci, yo Allah nanu en aljanna. Amin. Kono yo Allah wattan yimɓe aljanna. Joomiraaɗo wi, "Yudafu alayhim", ene wangina e dow maɓɓe. Kala kamɓe wonɓe nder aljanna ɓe. Bi ka'sin, jappule. Nani? Kaasuuji sangara. Jappule min ma'inin, e sewnde dogoore taw ko sangara woni heen. Baydaa, sangara o ene rawni, ene ɓuri kosam ranwude. Lazzatin, amo dahmani, li sharibina, wonande yarooɓe. Bi khilafi khamri dunya, innaha karihatun inda sharbi. Luuti noon sangara aduna o, on ene sicci so tawi aɗa yara. Kono sangara laakara o, on kay wondi koye uurol, ene uuri sende seeɗa. Te kadi sangara ko ɗo harmi, kono toon dagi. Ami ɗo no moƴƴi. Sangara ne yare, sangara weldi ni ceerno dagor tan. Faami ɗo no moƴƴi. Sangara ne dagi janngo laakara ne yare no feewi no feewi. So tawi yimɓe naati aljanna, les kuɓeeje ɗe, caangol ndiyam nan ɗoon. Caangol kosam nan ɗoon. Waɗa tan jara. Caangol njuumri nan les huɓeere ma. A yarat tan. Caangol sangara nan ɗoon. Kala heen ko njiɗɗa, ko aan jeya yarat tan. Gasata, horata abadal. Abadal abadi. Wonaa no aduna ni. Caangol no wonnoo ɗo rawane. Jooni noon ngol yiyaaka. Walla caangol ngol ɗo ko ndunngu haa ndunngu arata. Ala, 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 ala. Wonaa goonga. Ɗum ko aduna wonaa aljanna. Faami ɗo no moƴƴi. Joomiraaɗo wi, "Yudafu alayhim." No wangine dow maɓɓe bi ka'sin jappule. Kaasuuji min ma'inin, maana sewnde dogoore. Nde gasara baydaa ene ranwi, ene ɓuri kosam ranwude. Asaddu bayadan min al-labani, ɓuri sattude danwol, maana e kosam. Joomiraaɗo wi lazzatin, ɗum ko dahme lisharibin, ene dahmani, lisharibina wonande yarooɓe. Bi khilafi khamri dunya, luuti sangara aduna o. Fa innaha, ay sangara aduna o, karihatun, on maana ne sicca. Inda shurbi, sahaa nde njarata nde. Laa fiiha, alaa e nder sangara gonɗo aljanna o, ghawlun, kelu hoore. Wirnata haqqille. Sangara aduna o, sa yari, haqqille ma yahata ngona yaha duybi duybina. Aɗa buɓɓo mana ɓale. Faami? So ɓooyi jana, sangara laakara o, alaa on yandinta hay gooto, on wirnata haqqille. Laa fiiha, alaa e makko. Ghawlun mana birnugol haqqille. Wala hum, wonaani kamɓe yarooɓe sangara wonɓe aljanna ɓe. An haa ga jargol sangara ngol, yunzafuna. Ɓe ɗoofa e hakkillaaji. Wirnata haqqille ma de, hoore yahata, alaa heen fof ko waɗan ma. Ko ene weli tan e dahmi. Joomiraaɗo wa indahum, ene ɗo maɓɓe kadi so tawi ɓe naati aljanna, qasiratu tarfi, dumbaaɓe yiyaango. Raɓɓiɓɓe maana ndaarande. Woni maana huurul iini en. Ɓe ndaarata so wonaa gorko mumen. Abadan. Hay gorko gooto yooɗaani ɓe so wonaa gorko maɓɓe. Ɓe no dokke ɓeen rewɓe kadi. Wa indahum, ene ɗo maɓɓe ɗo. Qasiratu tarfi. Suriiɓe ndaarande. Faami ɗo no moƴƴi. Iinun, ɓuttiɓe gite. Ɓe rewɓe gite men ɓuttiɗi. Faami ɗo no moƴƴi. Ka annahu, aɗa anndi debbo ɗum ɓuttiɗi gite fof ɓuri ma yooɗde. Ka annahunna, le mba mbiya kamɓe ɓeeɗo rewɓe, to bannge mbaadi, baydun, ko ɓe ɓoccooɗe maknuunin coomaaɗe, ɓoccooɗe ndaw. Faami ɗo no moƴƴi, maknuunin coomaaɗe. Joomiraaɗo wi, fa aqbala ba'duhum, huccita yoga e maɓɓe e dow yoga. Kamɓe yimɓe aljanna ɓe. Ay naan o winom yimɓe jeygol kuccondira wona e haaldude. Yimɓe aljanna kadi gooto fof huccita e goɗɗo, wona e haaldude e goɗɗo o. Fa aqbala ba'duhum, yoga e maɓɓe huccita. Ala ba'din yoga. Yatasaaluna. Haɓe lamndondira. Amma marra bihim fi dunya. Gaa ko men no wulaade ɓe aduna. Ya an kam kaari, an. A yinaani mi kaari. Min de ko ngarɗen nde oɗo galle ko mi yiyani mo. An kam aɗa anndani mo ne? O wi ala min ngarɗo mi yiyani. Min yataw boora, yataw yaani oto galle. Yataw bone waɗani. Gona yewtude. Ay min aduna mboɗo joginoo musidɗo gooto. Ñande fof o wiyatno kam tan ko yeddu. Hankadi yeddu Allah. Hankadi ɓe ngona yewtidde. No ɓe ngorno aduna ni. Min ne wallahi min ne hooram de mboɗo joginoo musidɗo gooto. Min ngarmi ɗo ko mi yiyani. Hankadi gooto fof ne haaltana goɗɗo. Min no ngonnoo aduna ni nguurdunoomi. Ni ƴan kam ko woni sababu ngarɗaa ɗo. Wallahi min ko ɗum no ngollannoomi. Hankadi gooto fof ne yewta e goɗɗo. Joomiraaɗo wi, wa aqbala ba'duhum. Huccita yoga ala ba'din e dow yoga. Yatasaaluna. Haɓe lamndondira. Qala qa'ilun minhum. Wi biyoowo e nder maɓɓe. Heen gooto to ɓe njewta ɗo, on heɓɓiti wi goɗɗo on. Inni min, kana li qarinun. Min de mboɗo joginoo musidɗam gooto. On de ne yeddunoo darnga. On de jaɓaano darnga ne woodi. Ko min musidɓe noon. Kono noon mo yeddunoo darnga no feewi. Li qarinun. Ni kana li qarinun. De mboɗo joginoo musidɗo gooto. Yaqulu, omo wiyannoo kam, a innaka, mbele aan laminal musaddiqina, jeeɗa ko goongɗinɓe ummital no woodi ne? O wi min noon mboɗo joginoo musidɗo gooto, omo wiyee kaari. Omo wiyatno kam, "Ii, annene, jeeɗa koye gonɗinɓe, ummital ne woodi ne?" O wi, "On ne wiyatno kam noon." Naam. O wi, o heɓɓito, o wiyami kadi, "Ii, mbele a iza mitna, so tawi en maayi, wa kunna, en laatiima turaban, ken leydi, wa izaman, en ngonti ƴiye dappuɗe, a inna, mbele enen kam, lamadinuna, ko en yoɓoyteeɓe, ken hasbeteeɓe?" Naam. Ɗum ne woodi. Qaala, o heɓɓiti, o wi kadi musidɓe makko ɓe. Naam. Ɗo haaldata e musidɗo makko ɗo. Naam. O wi omo joginoo musidɗo makko. Ene yeddunoo darnga. Naam. Musidɗo makko no wiyatnoo mo, "Ii, aan kam mata jeeɗa koye gonɗinɓe darnga ne woodi ɓe." Naam. O wi, "Aha, min mbimomi aha." O wi, "Maayen, nanen e leydi, ngonten leydi, ƴiye men dap, ngimmoɗen kadi daroɗen, njoɓeɗen. Ɗum ne woodi." O wi, "Gonɗin mo mbimi aha ne woodi." Naam. Ɗo haaldata e yimɓe makko ɗo tan, o wi, "On ngarta njiyen pallanteeje aljanna he. Naam. Ndaaren wonɓe jeenge ɓe. Naam. Mi ƴeewa so tawi o alaa heen." Naam. Ɓe o haaldata ɓe mbi, "Alaa, minen min njahaani. Naam. So aɗa waawi no aan yah." Naam. Kanko immi o yehi o ndaaroyi. Naam. Ko ndeen noon o yii musidɗo makko o ne lumbo e nder jeengol he. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Joomiraaɗo wi kanko oɗo waaji o wi, waaji o ko ni wi mo. Naam. Haala o heɓɓiti o wi sehilaaɓe makko ɓe. E nder aljanna he mo yewtida e maɓɓe. O wi mo joginoo musidɗo. Musidɗo o ko ni wi mo. Naam. O heɓɓiti o wi ɓe onon ɓeeɗo ɓe kaaldami. Naam. Ii, hal antum mbele onon kam muttali'un. Oɗon ƴellitoyo maana e ndaaroyde maana ngeeɗo jeenge ƴeeŋonɓe toon ɓe. Hal antum muttali'un. Mbele onon ɗo oɗon ƴellito. Ma'i ilan naari oɗon njaada yam fewde maana pallanteeje ɗee ɗo. Naam. Ndaaran jeengol nge. Naam. Linanzura haalahu fa yaquluna la. Naam. O wi ƴeewen alhaali wonɓe e jeengol ɓe. Ɓe mbi alaa minen min njahaani. Ɗum waɗi kanko fattala'a. O ƴelliti, o immi, o yehi. Naam. O ƴetti fallantere wootere udditi. Naam. O weddi gite makko les, omo ndaara jeengol ngol kanko oɗo musidɗo. Naam. Fattala'a o yehi o ƴelliti. Fara'ahu. O soyni musidɗo makko mo wiino o. Mais noon wiide mo ummital woodaani o. O soyni ɗum fii sawa'il jahimi hakkunde jeengol. Naam. Ene lumbo o ceerno. Ene fasa. Ala. O heɓɓiti o wi ɗoon tan, ɗoon omo ndaara musidɗo makko o. Naam. O weddi ɗum gite, o ndaari ɗum, o heɓtini ɗum. O wi, "Tallaahi, barke Allah, mi woodiri Allah. Naam. In kitta a ɗeɓi a ɓattinooma. La turdini nde kalkata kam." Naam. Wallahi so mi rewino e ma, naam, wallahi a halkanno mi. Ɗo paarunɗa kam ndeke. Naam. Mbaɗna mi, ko woni mi dañi chance. Naam. Kono so ren ma moƴƴani. Naam. Ndeke ko ɗo paanuɗa. Naam. Mbaɗna mi rewani e ma. Naam. In kitta a ɗeɓi. Tallahi mi wondiri Allah. In kitta a ɗeɓi la turdini nde kalkata kam e majjere ma nde ɗo. Walawla ni'matu rabbi. Sinno fo wona neema mo joomam waɗani mi. Holo on neema? Allah waɗi mi ko mi limaani yanke. Naam. Mi jaɓi Allah, mi jaɓi denndaangal ko Allah haali. Naam. Sinno fof wonaano ɗum, wallahi la kuntu, ma mi laato minal muhdarina. Naam. Jeyaami ko e tawnaaɓe e jeygol wondude e ma. Naam. Mi dañi chance ko ɗum mi malaama. Naam. Miɗo no moƴƴi tallahi. Naam. Mi wondiri Allah en kitta. Naam. Aɗa wiɗa turdini nde aɗa halkami. Naam. Majjere ma nde. Naam. Walawla ni'matu rabbi. Naam. Sinno fof wonaano maana neema mo joomam mo neemini mi. Naam. La kuntu ma mi laato. Naam. Minal muhdarina jeyaami ko e tawnaaɓe wondude ma to nder jeygol to. Naam. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko ni wi. Naam. Faami ɗo no moƴƴi. Naam. Afamana.